munyenam mi ara hay lebbi joy ha so man mi yakare maloyam nenam mbod andina mufi neddo saawa biddo ha daña lebbi joy yarani ko gongani musi kona munyi hubur dum musi muny nu njaakori nomi ya hatu yit futi yetta do dum boni ko dum woni ko jaggi kono wallahi mi djabi Allah di djabi Allah no fe hunde su yehi ha yettima tan do ganda to cikkunda do su boni tan ba wadu memma dum don nalla ko Allah hokkuru non o ho metinana burta Allah kala ho wadi metinantaake da ko yettudem na ko dama goddo ta wona ne mi berne ma ha burta